أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, on calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge men. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗo enen Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. En calminii denndaangal keɗotooɗo daande meɗen haa ɗo jogori haaɗoyde. En mbii yo Allah jaɓan en koorka men e naafilaaji men e farillaaji men fof, yo Allah jaɓan en. Yo Allah hokku en kadi softeende haa mbaawen hoorde ko hedde lewru he ko. Ko puɗɗiɗen ko yo Allah jaɓan en, ko njogorɗen hooroyde ko kadi yo Allah jaɓan en. En ngartii siftinde banndiraaɓe e jamma men naafila, tuugnaade e deftere wiyeteende Awnul Ulamaa Ussaalihiina. Njaafoɗon ballal annduɓe moƴƴuɓe. E hannde ko jamma jofnde jeenayi. Jofnde jeenayi. Naafila muuɗum ko darɗe jeetati. Ko darɗe jeetati juulete, darɗe ɗiɗi fof salmine. Darnde fof ene jannge Fatiha laawol gootol. E tabbat yada abi lahabin haa joofa laabi tati. Qul huwallahu ahad laabi tati. So gayni o janngo oɗo duwaaw. Allahumma ij'al li fihi nasiban min rahmatika, min rahmatikal wasi'ati. Wahdini fihi, wahdini fihi li barahinakal qadi'ata. Wa khuz bina sibiyati fi mardatika. Fi mardatikal jami'ata bi mahabbatika ya ahlal mustaqina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Njaafoɗen ummingol duwaaw ngol. Sikki alaa, mbiɗen ko darɗe jeetati juulete. Darɗe ɗiɗi fof salmine. Darnde fof ene jannge Fatiha laawol gootol, tabbat yada abi lahabin laabi tati, qul huwallahu ahad laabi tati. So gayni o janngo oɗo duwaaw mo kaalɗen ɗo o. Yo Allah hokku en jaɓaneede duwawuuji men e golle men moƴƴe. Yo Allah yaafo en ko pergitiɗen e ko taariɗen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, on njaaraama.